Jami'an gairi bunde food. Sautu wannan ko mu samu majina kanta tai. Wana bibi ko halata da hala ko mo software tarade. Sama ko lamdo jam tolo kaji. Yimbe ngani rawa jibinali yatte tale. Bilali cabi cara, mana Bilali cabi cara kalado. Jambire man fudu fulla melam nam ha cafi taw burtadi cabi cara. So bi hali hala fulbe non kala ko hala asara ba. Are no wi ko lo kala o mi ko doga. Il faut il ne joue c'est pas awidi jikuma wana mi wan ma yidi ti wacala ti moyi ma tigi tigi sayidi ti wirama dil kududo waratama se mi hali hal en fidal nabe giddo to ko siru tora ko to wadi mu murani sakiti bi nyimbe ko do kama kota chama kanja ko so tari uray der jabe jara bi hala ma batti nyala ci gonga jewti mu nyaara ni harani cewa mu chamma afiya jam heba so be hali hala toro be jaba nabe be hala fa be soya afora afolu foro ko way wabe mo dara ni kijiben jogu junguma awoni lamdo mo tapper bon bakka so be hali hala safaro jabannabe be halan hala fira sakara fira ajo mi to toro be jabannabe be hala fa bo kotta elo wonde bi ñumen e boni rabe rew do mona fandi rew jabannabe anda ko jamma hala sabura ha gawra so roddi kam mi nototo kam mo nyamti nan nomi anna be dum do wana bi wi tanal way tut sabaw mo do baydi bagara suman muman wala hawl hunu ko yitel kada be hali hala manon be halan hala jew musa ketto jewra ha gawro jew mo tin mu nyaarani haarani jewra bare dal gotar wala wi da gawro be dabbe be defo wala koto kono ko e gotar ko den baylo hayre takko kaaji taga don jibi takala jibi kono ko jaayetta be do ganna mo salaka nyalaade be do gannam damra wa tafsir wal bakataaki adel be bi ma ko marede ko saha marede cheikh chubril jaajo ko jam ko dira ko soto wongol ko musawa bebe kawlati ono musawa kajjalo boyde tan ono biriti tayde bonam debbo ona fodi debbo on adama is ayalle de laado
Thank you.